assalamu alaikum bandiraɓe julɓe assalamu alaikum bandiraɓe sénégal mi salmini on wone ɗon kala inde tawi wonde yettode mi salmini kala ko bandiraɗo julɗo woni haymo wona julɗo so tawi ene yeeɓa oɗo image ene jogui jurum e ɓiɗɗo debbo mi salmini ɗum mi juuri ɗum caggal ɗum ndeɗo balɗe enen foof en jii ko circulta e bonji ko ala to image uji ɗi jiyaka ala to ɗi jettaki amin ñaagui on noon bandiraɓe julɓe ko mbinami nane ko haymo wona julɗo ɓawi tan ko jurmotoɗo ganduɗo hakke debbo amin ñaagui ɗumen ballal minen rewɓe goñinaɓe saabu min tampi min lorima min leftima depuis indépendance ko ni min guurdi pour amen ene yaray duuɓi temedere eko fawi gila min jibina gila jatiraɓe amen jibinaka ko ni tan min guurdi minen koye caɗele tan min goni min ñawi min tampi min leftima min lorima so tawi ene wiye kam coronavirus minen kam min kalantaki haala coronavirus sabu komin mayɓe min cuwa watti leydi ko minen goni virus hay ɓeɗo sukaɓe rondiɓe ɓuuri kiloji ɗiɗi toɓe giwi ɓuuri kiloji ɗiɗi toɓe giwi goto e maɓɓe fof so jibinama guilane yara hitande wotere hokkete fan wiye nangguɗo ko jomum ko noon worata ko hen mawnirta jomum ko noon jibinirte gila ene wone reedu yumum awata andude pan ndiyam min jarat koye gaaɓi min jogat koye ɓulli so tawi vidéo ji mbaɗama walla audio ji mbaɗama wiyama probléme bonji rehli probléme bonji wawa rehlude probléme bonji wawa rehlude ha e nder duuɓi ɗiɗi saha e nder balɗe ɗiɗi min jiiɗi noon ko kala darɗo image o yo dar anda wiyoɓe probléme bonji rehliɓe ɓe jiiɗamin koɓe haasideji amen ɓe goni ɗo duuɓi temedere ɓe guittani probléme bonji mbawa rehlude probléme bonji e nder balɗe ɗiɗi mi salmini on mi juurima on kala keɗiɗo vidéo walla kala jeeɓe ɗumen yo wat partagé ɓennin ha yettoto foti yettade ɗo Allah jarama